assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka altine hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro sawo hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonni e banum gorko Amadou Moussa no weekend ma waɗi. Alhamdulillah, mi salmitimama Aissata, mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men hettiyankoɓe men ɗo goni e nder jokli duni baba adam nde kali kubal sikkala weekend o machallah o rewi lawol ko weekend korka noon weekend korka aɗa andi ko noon tan no pamirɗa ni tan machallah sikkala en calmitimama en tout cas ko duwiɗa ko en mbi allahumma amin wiide bandiraɓe bisimilla mabɓe e wideɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hannde Aissata ene jeeya ko ɓuri tengtude e roɓino jayndeji men e oɗo subaka altine ko gueɗe dawrugol to banggue laamu ngu e to banggue opposition hani e sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji local kono kadi toɓɓe goɗɗe ceertuɗe ene tawe e nder kelle gadana e jayndeji leydi meɗen Sénégal. Jaynde enquête wonko loskiɗe ko noon tigui e no jiruɗen ni nde waɗi ko natal hoore leydi ɗi Macky Sall ina waɗi junggo e hunuka e on tuma noon ɓe mbi tan de ha joni ko beele kanko mawo leydi ndi oɗo saaha hannde omona heeɓi gam yaltinde leydi ndi e ɗe caɗele gonaɗe tawde kay woni ko goto noɓe mbi ko Macky de ko président telɗo ɗum ɗon jeeyi sababu noon ɓe mbi tan ko ha joni ɓamtugol faggudu ndu kono kadi e rokkugol sukaɓeɓe golle ha e toɓɓe goɗɗe ɗe beele kanko mawo leydi ndi o yahata e waylude ko yewti ko e ɗen ɗon jagorɗe ganduɗa ɗe koko wiite ha joni ustude walla ni ha joni e sembindeɓe ɗum ɗon woni ko jande namdi oɗo saaha hannde on tuma noon professeur Moussa Diop kañum de komo hakkille muɗum yaaji to banggue politique addi hen yiyande muɗum o hollitide wonde oɗo saaha mo kalaten alay saago gouvernement o ne wayno o fatine kono kadi sembine ganduɗa kay ko beele mbawa huccande ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa enen paadi mawɗo leydi ndi e on ɗon fannu biteɗo Abdoulaye Cissé kañum de holliti wonde momtugol poste premier ministre kañum jibini ko caɗele kewɗe ko ganduɗa kay ronki reglude won hen ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti hen ko ɓuuri yajde e hello tati e nde jande witende enquête jayde las ko wi nden ɗon e raɓɓikinade konngudi oɗo subaka hannde waɗi ko natte waɗoɓe dawrugol ɗo e leydi meɗen Sénégal ha tengti e mouvement walla mbiyen ni e landa tigui APR ha ni e mouvement muɗum Benno Bokk Yakar e on tuma noon ɓe mbi tan ko haare Dakar to banggue local de oɗo saaha hannde ummanama tawi ummani ɗum koɓe ganduɗa kañumen goni wambiɓe e goomu walla mbiyen ni e mouvement Benno Bokk Yakar. Vox Populi nden ɗo ne arti e konngudi Benoît Sambou tawi noon ko tergal e landa alliance pour la république ko arti e dirtinogol lawol tataɓiwol ko yewti e ɗi sumgoji local uji o holliti wonde de on ɗon saaha rewɗa ɗon ko opposition leydi meɗen Sénégal saabu ko ɓen ɗon namdino yo waɗe ko yewti ko e révision on ɗon liste woni tan jurnitade hani e sembitinde ɗum ɗum ɗon noon jeeyi sababu e wiide makko ko ɓen ɗon tekkirondi kala ko dirtina ha tengtegol ɗo lawol tataɓol ko fate banggue ɗiɗon sumgoji ɗi ganduɗa ko artotoɓe guuri e on tuma noon arti e wiide foof de rewɗa ɗon ko ɓen opposition ɓe ganduɗa moni foof inana laya e tekkina banggue muɗum gam wiyede ko kañum woni mawɗo lundiɓe ɓe goɗɗum ɗum ko haali o wi yidde makko ko Karim Wade Khalifa Sall yo keptu ha joni fodde mumen to banggue ko wiyete droit civil beele kay eɓe mbawa wodde kono kadi ɓe mbawa wotanede ko ɗum woni darde mabɓe oɗo saaha ɗin ko guɗi jajine tawe hello joyi e nde jayde e Vox Populi jayde l'Observateur nden ɗon ne wayno ari ko hakkude Aminata Touré e hoore leydi ndi Macky Sall oɗo saaha hannde ɓe mbi ko pelɓodiral to banggue politique woni ko yiya hakkude mabɓe taade kay woni guila nde o itta e gardiengu CSE woni conseil économique social et environnemental kanko Aminata Touré ha ɗo ene wayno o jokkodirani e mawɗo leydi ndi ɓe kaldani ɓe joddaki kono kadi ɓe jiidirani honno jayde wiiri e on tuma noon ɓe mbaɗi ko namdal holko woni e miijade mo ganduɗa ko men ɗo wonde hoorejo jagorɗo leydi meɗen Sénégal kono kadi o arti e ko yewti e golle sukaɓe ha ni e gueɗe ganduɗa ɗe ko poɗɗere ni ndemo e ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni landa pouvoir o ɗin konngudi jaji ina tawe hello tati e nde jayde groupe Futurs Médias l'Observateur jayde quotidien e le quotidien nden ɗon ne arti e fannu goɗɗo oɗo saaha hannde ɓe garti e ko yewti ha joni e marde mouvement ɗi ganduɗa ɗi ko pelle gonɗe toon to e nder duɗal jaabi ha tirde ngal Cheikh Anta Diop de Dakar ɓe mbi tan de ko haare nde ganduɗa nde wona tigui weeɓore no fewi tawi jeeyi on sababu ɓe mbi ɗen ɗon pelle kala fandare mumen tan ko faggade koppereje woni hen ni fandare mumen ene wayno koto
banggue dawrugol wabade e goto ɓe ganduɗa kañumen goni hono waɗoɓe dawrugol e nder leydi Sénégal e won tum noon ɓe mbi ɗum ɗon haare nde wona weɓorde ɗin konngudi jajine tawe hello tati e nde jayde quotidien le quotidien jayde libération ko addi nden ɗon ari koye fannu goɗɗo kode artuno e ɗeɗo balɗe woni alhaali ɗeɗo podɗe ganduɗa de ko kaɗaɗe jeeygu ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe garti noon e konngudi ganduɗa ɗi kay ko on ɗo nanguiraɗo ɗum woni Zhang Heng Dong mo ganduɗa kañum de ko ɓiɗɗo leydi chinois najo kañum de arti e ko yewti on ɗon fannu so wiide makko omo andunode o hokkaka yamirore kono kay omo jokki yeyde e ko yewti ɗen ɗon poɗɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o haali ɗi konngudi noon e wiide makko ko beele ko jogor fawede makko ene wawa hoybude saabu omo andi o wonani e gonga momo yañi hen kanko e docteur Alidou Ba on ɗon ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo kañumne kadi arti e fanno mbo rende ma en garto hen e caggal robindo men jayndeji ɗin konngudi jajine tawe e hello ɗiɗi e nde jayde witende libération jayde an le soleil nden ɗon arti ko yewti e gollorɗe ko wiyete extra active ɗum ɗon noon koto banggue mine gaz et pétrole ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe mbide ko holko leydi men Sénégal heɓata e ko yewti e fanno to banggue gartam ɗum ɗon noon ko cimtol ganduɗa yalti e fanno ɓe garti e golle kono kadi e jobdi hani e ko yewti ko e ɓen ɓe ganduɗa ko fournisseur uji ɓe kolliti wonde de ko ɓesguji ɗi ganduɗa inana kay takki ɗin ɗon migneji ɓe garti chiffre mo ganduɗa ko wiyete hono contenu local e rapport battidiɗo kono kadi hollirde wonde to banggue mine ɗo e leydi meɗen Sénégal de ko région de Thiès ɓuuri kay wonde nokku mo ganduɗa ko ɓurɗo hewde mine ɗin konngudi jajine tawe e hello sappo e goho e nde jayde guendiri le soleil jayde stade coftal balli uddoto dama hono no kala subaka e oɗo subaka hande jayde arti e gardigu Atlético Madrid ɗum ko toon to Liga espagnol ɓe kolliti wonde de ɓe mbaɗi golle mantiniɗi ɗum ko e match mabɓe hanki o kono ɗum noon Real Madrid de oɗo saaha mo kalten ɓe mbi ko kalima tawi noon ko fandare nde ɓe joguino hanki noon ɓe mbaɗi ko match nul 0-0 e on tuma noon hawri ko coupe du roi ɓe ganduɗa ko Lionel Messi e Antoine Griezmann ɓe FC Barcelone ina kay ƴettingel ɗon kawguel tawi ngol waɗi lawol capantati e goho ɓigol ko yewti ko koɓe ƴetta on ɗon coupe de roi no ɓe mbirata ni hono Copa del Rey e on tuma noon ɓe kolliti wonde ko poɗodiral de ina jokki e ko yewti on ɗon championnat toon to leydi Espagne ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane oɗo altine hande noon tigui Amadou Moussa garene banggal gongal woni banggal fait divers meɗen walla gueɗe rendo no subaka fo ɗum noon hande altine o Amadou Moussa kalten tan ko ganduɗa ete en puɗɗinoma haalde ɗum e semaine o mo jaltuɗen faye ɗeɗo poɗɗe ganduɗa yiyama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal tawa ko leɗɗe ɗe ganduɗa yete mataw rewani lawol kanko noon nannuɗo leɗɗe ɗe woni yete omo wiye Zhang Heng Dong kanko noon ko chinois mataw tan o wi ko leɗɗe ɗe nde o nannata nde omo andini o wonani lawol kono noon tawde o heɓani taw yiyete kayit dokkowomo o nanna leɗɗe ɗe ete kadi leɗɗe ɗe o nani stock mo ganduɗa yete joni yettoye date de péremption manam joni bona yettoye date mo ganduɗa ko kañum hokkano saabu ne anda lekki foof koko hokka happu mo ganduɗa yete so yettima ɗon hay goto wawa yete ƴeftude ɗum walla hutorade ɗum ɗon noon saabi o waɗi feere hawo ƴetti leɗɗe ɗe o nanni ɗum e nder leydi ndi ɗum ɗon noon omo ganduɗa kanko woni yete oɗo biyeteɗo Aliou Ba kankone e banggal pharmacie o dillata ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko docteur o wi ko kanko tinano mataw tan ko liggodiɓe makko mbaɗi feere ha ɗeɗon leɗɗe naate nder leydi meɗen Sénégal Amadou Moussa ɗum ɗon foof koko ganduɗa ne namni enquête Amadou Moussa ni foti lernede ha leera hayso tawi leɗɗe ɗe ko autorisation tan manki mo kanko mo ganduɗa kanko woni chinois o holno ƴettirta leɗɗe a ala taw autorisation mbiya aɗa nawa ɗum e leydi te an suwa taw hebde autorisation oɗon Amadou Moussa namdal ngal tan ko ɗon adi wonde en tout cas Aissata aɗa andi ko haalo pulaar mbiyata ko hono so ɗum wiyama teeb wiye feere teeb ɗiɗo konngudi kala ɗiɓe kaali kanko mo ganduɗa ko Zhang Heng Dong wondude e docteur Aliou Ba eɗen mbawi wiide koko goɗɗi ganduɗaɗi ko ɗin tan ɓe mbawno wiide e yeeso loskoɓe saabu pour ɓe mbawa yaltude hen alay saago ɓe daña peeje ɗe ganduɗa ɗe keeɓe kaala ha yimɓeɓe ha wiye wonde aha ko ni walla ko na kono wona lawol par ce que leydi Sénégal kono no leyɗele goɗɗe foof ni ko leydi ndi ganduɗa ndi ina jogui ko wiyete ko kuule muɗum ko foti ko hen yeyede e ko fotani ko hen yeyede so jomum rokkama yo nanne yato kadi en rokke yamirore yo yeey kono noon ɗum ɗon foof kanko chinois o fotani ɗum ko yinnode hebde copreje ko nandi hen e ciftinen tan ko fin 2019 ina wayno o heeɓi yamirore en tout cas yo darnu on ɗon
nokku mo ganduɗa ko jeeyiɗo leɗɗe kono o heɓani taw yamirore kono guila ñande golewru janvier 2020 omo jokki yeeɗeno leɗɗe taw heɓani yamirore wadde firti Aissata ko kanko o farano ni nden ɗon yamirore mboɗo yanna kadi so wonano ko wiya teeb ko ene wayno o jokkanno wadde ko waɗanno ko te ɗum ɗon newanaki Afrique naajo kañum ni wadde honɗen gueɗe toon to leydi chinois par ce que mbiyen toon to leydi Chine par ce que a wawa wasde hokkede yamirore mbiya aɗa yeeya toon leɗɗe walla aɗa yeeya toon goɗɗum ko ganduɗa ko wona ko yamira wona ko famodira wona ko nandira wadde ko fota koɓe jaɓata waɗe leyɗele mabɓe ko normalement ɓe potani waɗ ɗum ɗo e leydi Sénégal ɗum ɗo noon so waɗi tan firti ko laamu ngu toppitiɓe fonno ne poti yurnitade gueɗɗe no moƴƴi haysino tawi nani ko nguri duwan leydi men Sénégal ko letti wonde kañumen coɗimi hen ha laɓɓini koye mumen saabu no sifa o wayni inani hen waɗi plaque mo ganduɗa ko jamirɗo ɗen poɗɗe yo jaa te ɗum ɗon holto ummi ɗum ɗon ɗum ne foti andede o saaha hande mo kalten te ɗum ɗon ummaki eko ganduɗa ko wonɗo fonnoɗo ummade wadde hande o ko hunde ganduɗa nde ina hulɓini seeɗa saabu foɗɗere nde ganduɗa natata koye ɓandu neɗɗo a anda ko mbatta consommé ko beele koko yamira beele ko manam ko pourquoi Sénégal hokkani yamirore est ce que won caɗele gonɗe hen ɗum ɗon foof ko namde ɗe ganduɗa ɗe hannde kamɓe jagorɗo ha tengta joguiɗi catal ɓalli o ina foti laɓɓinde ɗum e dow koye ɓesgu leydi Sénégal naaɓe haysono tawi en nani konngol makko weekend o wiide wonde gueɗe mbaɗe ni hen koko foti ha joni waɗɓe ɗum ɓe ma ndewinde saabu ko ɗum crime no wiiri ha mbawa rewnede lawol wadde firti vraiment ko losgo ngo nani hen ha ande exactement holko saabi ɓenne mbaɗɗen gueɗe country noon tigui Amadou Moussa hamnima te aɗa andi leydi meɗen hannde hayso tawi ko ndiyam foti waɗede importé nanne ɗo e nder leydi meɗen foti ko ƴettede nawe waɗe analyse uji ha ande ndiyam ɗam no yaari eko woni hen Amadou Moussa tawde ko ndiyam jareteɗam watte noon saka noon lekki ganduɗa koko fonno safrude hande e nder ɓandu neɗɗo yaaha ha pharmacie aɗa ñande no wi so neɗɗo rafama yo ya windane ordonnance Amadou ordonnance to panɗa ɗum wona pharmacie ɗeɗo ledde garɗe ɗo nanna wona pharmacie ndewi pharmacie ɗe ndewi aussi hôpitaux ɗi ɗe ndewi e nder golorɗe privé ɗe surtout e ɗum ɗo to banggue clinique aji ɗi nan ɗon aɗan ɗum hulɓinima hande so tawi leɗɗe gaari nannama e nder pharmacie jaaha hôpital bindaneɗa ordonnance jaaha pharmacie coɗa lekki ganduɗa ƴeewaka andaka taw beele saabu Allah tan andi est ce que to fonno rewde ɗo tigui rewi ɗon est ce que leɗɗe ɗe mbaɗama contrôle mo fonno waɗede o ha wawa yettade pharmacie so tawi Amadou ɗo yimɓeɓe ponno ruttade ɗo hande ko kañum hulɓinta yimɓeɓe holɗo yimɓe payi so tawiyete so yimɓe jeehi ha kuuli leɗɗe gonɗe e pharmacie hande te hande wiyeteno ko hata sood jottoɗo e bedda o hata sood mo ganduɗa arata rokkuma lekki walla ko way noon kono yaya jiloyoɗa ordonnance ma jaaha to pharmacie walla hay saɗa sooda lekki jaroki nogas ya pharmacie jeeyeɗa ɗum Amadou Moussa so yeehi ha ɗeɗon leɗɗe watti faade toon kadi ɗum ɗon hulɓinto wonat ko ganduɗa yete rokkata yimɓeɓe yete confiance mo fonno dañde o te ko wona cellal fo Amadou Moussa ko cellal ɓuuri ɗum so neɗɗo yiiloyima lekki kopor ha sella kono wona ha rafi mum ɓeyɗo walla ha rewa ɗon yalta aduna saabu won leɗɗe ganduɗa so ƴeewaka hande neɗɗo so yari ɗum tan ɗon e ɗon ne wawi hadde ɗon saabu lekki koko ganduɗa ko wawi wadde e nder ɓandu neɗɗo ko hay goto anda wadde noon ko contrôle tigui namdi yo ɗiɗon contrôle uji ne ɓuuri daranede wiide tan mi alano leɗɗe ɗe ɓaɗima date péremption yo bon saabu kanko nde nannata leɗɗe haade nadde ko déjà ko adi ko woni ko wiyete ko tan o fuɗɗorima ɗo wortoteno ko foti adade ko woni autorisation o ɗum o dañani ɗum holɗo fawi nannude leɗɗe autorisation oɗo no ala ɗum ko ɗon namdal ngal ɓuuri wonde Amadou Moussa e hooli kadi nanganɓe mo hawo nanni ɗeɗon leɗɗe saabu ɓeɗon ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jeeya alay saago ɗum ɗon haaɗe Aissata il faut ɗum haaɗe vraiment waɗe criminalisé sona ɗum tan ko ɓesguji ɗi jogoto on probléme saabu hande enen foof eɗen mbaɗi ko wiyete ko exposé manam gonɗen hande o koye danger mawɗo koye caɗele mawɗe gonɗen hande vraiment sababu ɗeɗo leɗɗe ganduɗa ɗe ina nata te kadi kamɓe nannoɓe ɗum ɓeɓe cifodirta nandire ɓe gaare gadde ɗo ɓe ƴewtata ɓe jurnittako ɓe ƴewtan ko ganduɗa ko kañum woni coppret ɗe no natirta ni ɓen ko joɓata kala lewru walla ko joɓata kala hitande to banggue impôt kamɓe ko ɗum woni ko wujiɓe coppret nata ɓe jiifa mabɓe directement ko ɗum woni koɓe ƴewata ɗum ɗon en tout cas wallitani hay goto saabu ɓesguji ɗi kañumen ene jiiɗi wurde moƴƴam ene jiiɗi sellude ene jiiɗi kadi aussi kañumenne e jogade hoolare leɗɗe ɗe saabu mi sikki neɗɗo wawa sellude gaga ɗo jogui sahana ƴettade nden foɗɗere nde aɗa jogui hen sikki sakka aɗa jogui hen
est ce que nde foddere ko moƴƴere nde est ce que nde ko bonde nde on sikki saka mo joguiɗa noon so tawi wonko ñawɗa mbiɗa sikki wawa wadde effet hay hunde to banggue ɓandu ma ha ten to banggue effet positif donc ɗum ɗo noon ne moƴƴi vraiment ɓen tambiɓe to banggue cellal ɓalli leydi meɗen Sénégal yoɓe jurnito gueɗe ɗe douane kadi aussi kanko foof e wadde golle muɗum kadi aussi yo rigueur ɓuur Aissata surtout ko meɗen gandi kadi ko rigueur douane o saabi hande o ha ɗum ɗo yiita saabu haade ɗum ɗo yiyede ko tolne tonne ɗeɗo poɗɗe en jii ñande nogas ne lewru mars ɓe nangui ko tolni 100 carton tawi koye même on ɗon usine mo ganduɗa walla mbiyen hono nde gollorde chinois ji wadde ko rigueur mabɓe hande saabi ndewmi takel mabɓe guel ɗon saabi e losko mabɓe ancrage mabɓe saabi hande ha ɗum ɗo yiita donc eɗen mbiya tan yooɓe ɓeydu on ɗo rigueur kono kadi goto foof manam e nder leydi ndi waɗa golle muɗum ko foti wadde soit ko kamɓe douane soit ko ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe to banggue leɗɗe ɗe woni cellal ɓaale leydi Sénégal en tout cas saabu ɗum ɗo ko hunde hulɓinide Aissata no fewi vraiment wona corruption woni mbuñaari kañum woni mbuñaari il faut déjà corruption haaɓe nder leydi meɗen Amadou haaɓe Afrique beele ko wayni hayso gasani ma usto tawde kam wawa ittede à 100% kam yo walle tan haaɓe saabu ko wayni foof ko banggal mbuñaari addata ɗum e leydi ɗum wonno komin gaddannomo e banggal roɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude wonadi janggo so Allah lamɗo o jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banugol ko Amadou Moussa heɗen ɗon e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat